bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol saare jaam hiira moon hannde ko ñalawma aset hawri ko 30 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko États-Unis puɗɗorɗen ma en ƴeewa ko fati e weeyo ma en jaton to États-Unis kanko Donald Trump gouvernement makko kesso ɓe ɓeydi hen e ɗeɗo balɗe cakkiti habaruji men international ma en puɗɗita hakkude jokkodiral hakkude États-Unis e Canada hono kanko premier ministre mo Canada ene wayno ko hecciyanki wonno ko toon to Morolago ɗum noon o joddima e kanko Donald Trump habaruji men international ma nawen toon to Mauritanie caggal nde feeto indépendance célébrago toon ene wayno won sukaɓe hande toon to babaɓe continue hande nanguede ma en jaa kadi ƴeewen hono kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani holko inauguri toon to Nouadhibou ɗum noon ko ñalawma hanki ma jaa toon to Sénégal holko haalete oɗo saha joni ko fate mandikare Thiaroye ko ɗum woni toɓɓe men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara detuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol saare ko addi habaruji men d'abord koko fate weeyo siftinden oɗo ñalawma dimanche garo ñalawma o ñallata ko 0 degré celsius ɗum noon jammaji ɗi ma yettoy ken wona 9 degré celsius altini kadi ko 0 degré ñallatan talata ma montoy ha wona 1 degré ñande alarba ma woni 7 degré kono noon ñande alhamis ñalawma ma wontoy kadi moins 2 degré ene ɗamina hawnaki jammaji ɗi ma wadde neige seeɗa ɗum noon ko noon yarata kadi ha wona ñande aljuma garo wontoya 1 degré samedi gartoyo wontoya 2 degré donc ɗum woni température wonande wonɓe ɗiɗo diyonuji Indiana Ohio ene wonde Kentucky e sur kotari Cincinnati bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol saare jaam hiira moon no mbinɗen gardiji men ndi habaruji men guiɗaɗen ko toon to États-Unis hono kanko Donald Trump woni ko hande koye fewnitade to suɓade hol yimɓe wonoɓe gouvernement makko siftinde on tan ene wayni ko jonte ɓennuɗe fof joguino caɗele koko fate holmo suɓino yo arde département justice kanko Matt Gaetz ɗum noon ko caggal nde kamɓe hay républicain ji nde kolli wonde kanko Donald Trump hono oɗo mo suuɓi jogorani ɓennude ko mbiyata toon to Sénat saabu jogorani dañde wotanoɓe ɗum ene woni ko kanko Donald Trump o suuɓi neɗɗo goto biyeteɗo Pam Bandi oɗo ñalawma noon ko haalte wonde ko momo toɗɗo hono biyeteɗo Kash Patel yo lomto wonno directeur FBI kanko hoore makko mo suuɓino e kadi keddinoɗo e place muɗum ha hande ono kanko Kash Patel noon ko supporter Donald Trump no fewi donc fama tan suɓade oɗo kadi ko hunde nde ganduɗa jogorde yantude kanko Donald Trump ko haalatano e makko pour wonde so tawi o ari ko wayno FBI en ko gueɗe ɗe ganduɗa ene kanko hoore makko mo fawi hen junggo makko tawde o suuɓi ko neɗɗo mo ganduɗa ko gonɗinoma ko goɗɗo neɗɗo kadi ɗoftotoɗo konngol makko donc wawi wonde foof hen wayno ko FBI e département justice ɗiɗo département ji ɗiɗi o ƴefti ko yimɓe takkiɓe mo no fewi kadi ko yimɓe hawnaki kañumen koye men ma mbawa waylude département justice ma mbawi waylude FBI pour ittude kala mo ganduɗa neɗɗo mo ganduɗa ɓe dartotoɗoɓe ɓe mbaɗa hen neɗɗo jaɓowo konguɗi mabɓe ha hande tungnade kadi e konguɗi gomiɗi toon to Morolago hono kanko Donald Trump wawi fottude jamma hanki ono kanko premier ministre mo Canada ɗum noon ko premier ministre mo Canada ene wayno ko neɗɗo kadi kañum hoore mum ko leydi muɗum kadi ko jofandi hono kanko Donald Trump o wi wonde ko so ari kala produit ji gommiɗi toon to Canada toon to Mexique e toon kadi to Chine ma o ɓeydi hen impôt ji mawɗi kanko kadi premier ministre Trudeau mo Canada ene wayno kanko hoore makko haalino o wi wonde ko so tawi États-Unis waɗi ɗum hono kanko Donald Trump so laamu makko waɗi ɗum kamɓe Canada naɓe kamɓe woni maɓe mbawa jofade gueɗe ɗe ganduɗa pewneteɗe Amérique garanno toon to Canada ɗum noon ko hunde firti ko mbiyata ko anglais tic au tac ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko premier ministre mo Canada o suuɓima arde toon yindirde Donald Trump ɗum noon ɓe kawri toon to Morolago ɓe mbawi rendude hirande e kadi ɓe mbawi ministre uji mabɓe mbawi kadi wostodirde haqqillaji ko fate hol peeje ɓe jogori wadde so tawi laamu makko kanko Donald Trump fuɗɗima ko jiida e ɗum noon ha hande kadi e nder ko ummi toon to Morolago hono kanko sénateur jeeyaɗo toon to Caroline du Sud Lindsey Graham
kadi ko takkiɗo Donald Trump no feewi e nder kadi ko yaltini walla ko haali wi wonde ko caggal nde foti Donald Trump o wi wonde ko ɓe ɗamini wonde Donald Trump hadde inauguration muɗum walla ñallawma inauguration mum ma hawre ñallawma hono kamɓe Israël e kamɓe Gaza pour ɓe koɓe mbiyata cessez le feu woode toon siftinde on tan ko cessez le feu fuɗɗima toon to hakkude Israël e Hezbollah gila alhamis ɓennuto ko noon en hula hannde hono kamɓe Hezbollah e kamɓe Israël e ɓen continue haare maɓɓe ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Lindsey Graham o wi wonde ko en ɗamina hono kanko Donald Trump maw dañe wawde nanodiral waɗe toon hakkude Israël Hamas e kadi ene wayno soldate walla yimɓe nanggaɓe dahaɓe toon guila ñande 7 lewru octobre hitande 2023 mbawa artirede ɗum noon kadi ko e wiide makko kanko Lindsey Graham tugnadi kadi ko habaruji gomiriɗo toon to Mar-a-Lago hono kanko Donald Trump ene wayno ko o suɓima Charles Kushner yo won ambassadeur makko toon to France Charles Kushner noon ko kañum woni bamum hono esi ko Jared Kushner kañum resi 24 Trump ene wayno oɗo Charles Kushner noon kañum hoore mum ko ponnoɗo sokede kadi ko neɗɗo jeeyo galleji walla kañum hoore mum ko ñawanoɗo pour nder hitande 2020 ko ene wayno o yaafinowo ɗum ɗon ko oɗo joni ƴefti yo won ambassadeur makko toon to France ko jiiɗa e ɗum kadi o toɓɓima hono shérif gonɗo toon to Hillsborough county ɗum noon ko toon to Florida Chad Chronister yo won kañum hoore mum arde département ko mbiyata drogue enforcement agency ɗum noon ko ene wayno ɗum fof koye gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump o woni koye fewnitade pour laamu makko dañji yimɓe wonoɓe hen kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare kabaruji mon international guiderɗen ko toon to Mauritanie ɗum noon ko caggal nde leydi Mauritanie lollini hono ñallawma 64 ɓiijo indépendance muɗum ɗum noon ko ñande alhamis no gasi 7 lewru novembre wonno e kadi e caggal nde kadi kanko mawɗo leydi ni hono Mouhamed Cheikh Ghazouani nde waɗi décret wonde ko aljuma hanki wonde ko férié toon to Mauritanie ene wayno ko discours makko ruttitama oɗo ñalawma hannde pour ko ɓuri hewde ko haali hen ene wayno e nder tugnade kadi ko journal bindaɗo toon to journal Sahara Média ko résumé ene wayno ko kanko Mouhamed Cheikh Ghazouani o yamiri wonde ko yimɓe hewɓe surtout ko wayno jangguinoɓe ko wayno militaire uji e ko wayno kadi policier jo ɓeydana won kalisaji won ɗum noon e tugnade hannde journal noon no wirini wonde ko en jamiri ujunnaje 20 yo ɓeyde ko fate salluruji jangguinoɓe toon taw surtout jangguinoɓe école aji 6e année ɗum noon ko école fondamental ko jiida ɗum ɗon kadi o yamiri ken wona 15 ujunere ɓeydana kala militaire uji ɗum noon ko dadi e kadi ujunnaje 10 yo ɓeydana kadi ɓeɗon wonɓe sous officier ji ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henne ko gueɗe ɗiɗi o kanko hoore makko nde yamiri e discours makko ko jiiɗa e ɗum ɗon kadi kono kanko Mouhamed Cheikh Ghazouani o yamiri hono jangguinoɓe ɓe yo balle holto koɗi ɗum noon ko ene wayno o yamiri kalis kewɗo yo uddete pour ko fate fond goto biyeteɗo programme daari ɗum noon ko ken abbo e 22 milliards kalis ɓoyɗo pour wallude maayde ko fate logement ji e yamirade makko kadi e nder discours o kadi o yamiri ken wiya ujunnaji ɗi e temedde 5 e logement ji jeetati yo totte ɓeɗon jangguinoɓe ɗum noon ko guila e jangguinoɓe école aji primaire ha école aji secondaire ñalawma hanki o ene wayno ko kanko Mouhamed Cheikh Ghazouani o ñalli ko toon to Nouadhibou ɗum noon toon to Nouadhibou kadi o wawi inaugurde projet goto ko projet ɗiɗaɓo ko fate no waylude ndiyam gumotoɗam gueeƴi wattuɗam ndiyam mbawɗam yarede ɗum noon e nder oɗon inauguration hono kanko ministre to petit ko fate hydraulique et assainissement hono biyeteɗo madame Amal Mintou Mawlud projet ma wawa wallude Nouadhibou naɓe keeɓa ken wona 27 000 mètres cube par jour ɗum noon ko ndiyam gonnoɗam gueeƴi wattire henna to ndiyam jarateɗam hande kadi kanko ministre o haali wi hitande arore nde ha o nanki ɗamɗon ndiyam kadi ha ɓeydo ko woni joni 27 ujunere mètre cube ma wonto 37 ujunere mètre cube siftinde on tan ko kanko Mouhamed Cheikh Ghazouani o wawi kadi inaugurde projet ji goɗɗi kewɗi ɗum noon koye région ngaji surtout toon to Brakna ko fate fête indépendance Mauritanie kadi en kaalino journuluji meɗen wayni ko won holluɓe weltere mum pour ko fate ɗum ɗo ko manitare Mauritanie nde heeɓi hoore mum hitande ujunere e 1960 kono noon kadi ene wayno ko won holluɓe kadi ono saaha joni siftorde sunnare ndi jogui sabu
sabu soldateɓe nogas jeetato waranoɓe toon to hakkude jamma nogas jeeɗiɗi lewru novembre e nogas jeetato lewru novembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ko ɗum waɗi to babaɓe seppuji mbaɗanoɗi toon ɗum noon ko hollude kañumen koyemen mettere mumen ñagade yo enquête waɗe ko fati ɗiɗo crimaji ɓeɗo waraɓe toon to Nouadhibou ñande nogas jeetato lewru novembre hitande ujunaje ɗiɗi nogas nayyi ha hande ne wayno ko sukaɓe nangganoɓe toon to babaɓe tugnade kadi ko journal biyeteɗo Sénalune windi ene wayno ɓeɗon sukaɓe hande goppa donc ɓeɗon sukaɓe ne limte hen hono biyeteɗo Fatimata Diallo Mouhamed Lemine Demba Sall Ismaël Diallo Hachima Ba ene wonde Siré Sow ɓeɗo fof ene wayno ha hande nano toon to kaso donc wiide journal o wonde ko ɓeɗo fof gonno ko seppude pour hollude mettere muɗumen sibabude e wiide mabɓe ha hande enquête waɗaka pour laɓɓine ɓeɗo holko woni sababu ne mbaare e hol kadi holto ɓandu mumen goni ni walla holko woni hol warɓe ɗumen siftinde on tan kono médiaji sociaux ji en jaltina ɗeɗo balɗe kadi ne wiye wonde ko gardinoɗo leydi on e oɗon saha hono ma wiye Wultaya on e nder entretien mo wadde journal biyeteɗo Demain la Mauritanie ɗum noon en keɓani taw laaɓede entretien holde wonno kono ene wayno journal oɗon kadi wi wonde ko kanko ma wiya o wi wonde ko o warani o meeɗani warde hay ɓallejo goto kadi o meeɗani hay déportude hay ɓallejo goto Mauritanie itti ɗum toon to Mauritanie o wi donc mo yiiɗi ɓalleɓe omo yiiɗi ɗumen e kadi ɓalleɓe Mauritanaɓe ɓe gandi o wi kanko ko julɗo ko jeeya kadi ko toon to région biyeteɗo Adrar o wi donc yimɓe wonɓe responsable walla yimɓe waɗɓe ɗiɗo crimaji ɗi wi ko crimaji leñamagal o wi ɓen ne ganda e ɓen kadi ne wayno ko kañumen janfi hoolare makko o wi o limti hen noon e nder article o haali ko o limti hen noon biyeteɗo Eliwul Mohamed Val o limti hen Ndiaga Dieng Djibril Wuld Abdallah gandirnoɗo Gabriel Semper o limti hen kadi Wul Boylit e o limti hen Wul Salah ɓeɗo fof ene wayno o wiide article o no wirini ko kanko Wultaya o wi wonde ko ɓeɗo puntimo e nder rapport aji ɗi mbaɗnimo e kadi ene wayno ko kanko hoore makko mo paari tumoma fottude ɓeɗon so yeeso ñawoɓe walla fottuɓe kala to wiyete télévision pour ɓe mbawa wultodirde donc ko siftinde on tan ko kanko Mohamed Wultaya woni oɗo saha joni ko toon to Qatar caggal guila nde waɗa coup d'état habruji men international toon to Sénégal en wayno ko accident bonɗo waɗi to jamma hande à 22h ɗum noon ko toon to Matam woɗɗani ko mbiyata Carrefour de la ville ɗum noon ko toon to wuuro Matam banggue rewol leydi Sénégal e wiide mabɓe kadi oɗon accident kadi ene wayno ko kanko correspondant Sud FM gonɗo toon e région Matam hono biyeteɗo Abdourahmane Diène ko kanko wonno e oto makko oto minicar goɗɗo felɓodiri e makko ɗum noon ene wayno ko kanko sibabude accident o no wayi wonde grave kanko hoore makko nawama toon to service aji urgence toon to hôpital Wourossogui ɗum ɗo fof ko tugnade hande ko o winda toon to Sénéweb hande toon to Sénégal hono kanko Bassirou Diomaye Faye nder kadi discours mo waɗi ñande nogas jeetati lewru o wi wonde ko ɓooyata hankadi ne wayno ko soldateɓe France naɓe ma natu wonde Sénégal e ɗum ɗon kadi ne wayno ko hunde kadi windade ha oɗo ñalawma hande média galleji jeyandiyankoji toon to France kono noon ko teskita tan ene wayno ko ala fof calendrier walla ala fof date ƴeftaɗo pour holko fate ne ɓeɗo dadiɓe français ji wonɓe toon to Sénégal holde jaltata caggal de kadi nde bureau premier ministre namda hol date dokkaɗo ene wayno ko ala fof date dokkaɗo siftinde on tan ko kanko Ousmane Sonko e kanko Bassirou Diomaye Faye surtout e campagne mabɓe ɗum ɗo ko hunde ndeɓe kalano no fewi ko wiide wonde ko ono surtout parti Pastef kañum hoore mum o wi wonde ko alay saago base militaire uji gonɗi base uji militaire uji France gonɗi toon to Sénégal comme base uji leyɗele ɗe jeeyaka Sénégal fof ene foti nattude wonde toon to Sénégal donc ene wayno ko ɗum woni ko kanko Bassirou Diomaye Faye konngol ɗon konngol kadi o ƴeftiti siftinde on tan ene wayno ko oɗo saha joni ene wayno ko ha hande ne woodi jokkodiral gongal hakkude France e Sénégal kono ene wayno ko guila gouvernement mabɓe heeɓi laamu ngal ɗon jokkodiral nene usto seeɗa ko sakkiti ko en hono kanko Emmanuel Macron o hayti jillu makko toon to Sénégal ɗum noon kadi ko caggal nde o tijjanoma war toon e manditare bonande wannode toon to Thiaroye caggal hoore makko kanko hoore makko nde windi lettere o wi wonde ko France oɗo saha joni jaaɓi wonde ko kañumen goni tooñɓe surtout nde wiyete yimɓe hewɓe taw ko tirailleurs pellanoma toon to Thiaroye donc siftinde on tan wonande ɓe gandani ene wayno koye nder hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e nayyi ɗum noon hawri ko 2 lewru décembre
kamɓe soldate France naɓe wonnoɓe toon to Dakar ene wayno ko nden oɗon ñalawma ɓe pelli ɓeɗo wiyeteɓe ko ancien combattant ji ɗum noon ko yimɓe walloynoɓe noɓe kamɓe France ha ɓeyde toon to France e guerruji gonɗi tuggi deuxiéme guerre mondial ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi ko ɗum waɗi ɓeɗon kadi fellaɓe ɓe garno ko ƴewde beele ne jooɓe droit ji mumen beele ne jooɓe jobdelu men tawde ko kañumen ko wallunoɓeɓe kamɓe France ha ɓeyda ko ɗum waɗi donc tuggi hitande ujunere temedde jeenayyi e capannayyi nayyi haala ka ne continue haalede ne wayno ko ɗeɗo balɗe tugnadi kadi ha hande kanko Bassirou Diomaye Faye ko haali wi wonde ko président Emmanuel Macron kañum woni windi lettere wi wonde ko Fares leydi Fares jaɓi wonde ko kamɓe France naɓe goni kamɓe goni responsable pour ko fate pellugol baɗanogol toon ñande golleru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi nayyi e ɗum noon kadi ko yimɓe ken wiya tuggi capantati neɗɗo ha ken won ha temedde tati neɗɗo maayi hen donc ne wayno ko enquête en continue oɗo guila nden e surtout oɗo dumunde kadi eɓen continue enquête holto ƴewde ɓeɗo mayɓe holto gubba e hol kadi kamɓe hol waraɓe toon ɓe habruji men international hande toon to no kanko gonɗoɗo joom suudu hono Laurent Gbagbo hono kanko biyeteɗo Simon Hevet kanko hoore makko heptinama yo won candidat hono parti makko mo ardi ɗum noon e wayno ɗum noon kadi ko tugnade habaruji gumri toon to radio France international oɗon parti biyeteɗo mouvement de génération capable ɓe mbiyata MGC wawi ñande samedi hande capantati lewru novembre toɗɗademo yo won candidat pour ɗaɓɓude laamu ɗum ɗo fof kadi ko duuɓi ɗiɗi caggal nde oɗo parti hande sosa toon to Moussou wuro makko kanko hoore makko oɗo debbo to jeeya siftinde on tan ko woteji toon to Côte d'Ivoire en heddi hen hitande pour woteji mbaɗa toon suɓade hol gardotoɗo leydi Côte d'Ivoire. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diow Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma aset capantati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama ko musidɗo moon Amadou Touré haldanno mon.